Bismillah rahman rahim. Non mi salmini on Fuuta Media TV, mi salmini dendagal bandiraɓe to dadam nde heɗete. Woni ɗo ko collectif des veuves e garɗugol Houleye Samba Sall. Min gari ɗo noon e Axus ko min gowno wadde ko kadi 28 sunare. Min gari ɗo komin délégation timmuɗo arde ɗo kadi hollidde laamu Mauritanie e dendagal bandiraɓe anduɓe haqqe aade to wawi wonde veuve uji nan ɗo e nder leydi he worɓe men ne mbara duuɓi capantati hikka haala mumen haalaka. Ɗum noon ko ɗum woni sababu gargol amen ɗo hannde Axus. Amin ɗo e Axus gari ɗo jamma nogas e jeeɗiɗi janggo subaka ko nogas e jeetati. Eyyi sababu gaddugol amen ɗo ngol noon oɗon gandi min tareɓe hewɓe mbarama kono ñande jamma nogas e jeeɗiɗi e nogas e jeetato ɓi pullo ne wara go ɗiɗi tari ha timmi nogas e jeetato nanga kirsugol gertogal gam weltorade 28 novembre Mauritanie. Ɗum waɗi minen hitande kala min garat ɗo min daro gam hollidde sunare amen e jeytare Mauritanie ko mobare ɓiɓɓe Mauritanie naɓe foof. Non min calmini on oɗon jokka heɗade min inchallah ma goto amen fof présente haala hol jaam galle mum haala holto jaam galle mum nanga e to wara. Min noon min kaldo e mon o mbiyetemi ko Aissata Alassane Diallo jeyami ko cuuɗi men Garli Rew e nder Garli noon wara ɗon ko sagataɓe nayo. Joom gallam desɗomi o wiyete ko Diallo Lamine Harouna matricule mum ko 79 keddiɗo ko babam miñum baba men wiyete ko Ba Oumar Tengel. Keddiɗo ko koddiɗo amen koye wuuro he kadi jeeya wiyete ko Diop Harouna Beydari e goɗɗo wiyete ko Sall Mamadou. ɓen nayo koto Garli Rew ɗo mbara ɓe mbara kay 28 novembre kono koye mintoruji waraɓe e joom gallam o wara koye mois de décembre kono sababu mette jeytare leydi ndi ko nogas e jeetato ɓeɗo hirsaɓe jamma jeytare ko heddi ko noon ko 100 pawɗe ɓi pullo baraɗo kadi taw ko mintere. Ɗum noon ko ɗum woni sababu amen darade hitande kala e 28 novembre gam hollirde sunare namdade laamu Mauritanie yoɓe ñaaw ɓeɗo warɓe koye ɓe min gandi. Min noon joom gallam o borɗo mo wiyete ko Hamidou Ould Alem ko kam wonno commandant mabɓe 6e région he won saaha nde ɓe mbartende. Joom gallam o noon wonno ko attar ko toon wonno kañum e baba mo e dendagal mintereɓe kadi ɓe gandumi kono noon ɓe mbara koto tigguinte windu wutornan toon wiya Hasile hatti ko ɗon fos mabɓe woni. Non mi salmini on eɗen jokka heɗade rewɓe kadi woɗɓe nanɗo ɓe worɓe mumen e bandiraɓe mumen worɓe mbara e ɓiɓɓe mumen ma jokku golle kañumen haalde e caɗele ɗeɗo gadduɗe min ɗo gonɗe sababu darde amen duuɓi capantati. On jarama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Min biyetemi ko Maymouna Sada Sall jeyami ko garlol ummimi ko Nouakchott garmi ɗo e Axus pour abbade président o e andinde ɗum ko nangunomi gila 90 ha hande mi woppani. Joom gallam wiyete ko Ndongo Saydou Abdoulaye ko marine national matricule 76 812 o nanga ko galle amen taw mo wone congé omo ummi Allemagne o arana ko galle amen o arrêta ko par commandant Wul Boyli kanko heɓani ga yettoyade inal o maayi tan ko Nouadhibou. Min noon mbiyetemi ko Mayram Ba jeyami ko Garli Rew kawam on e kañumne ko garlinade banum debbo nena babam wiyete ko Diop Harouna Beydari o wonno ko Nouadhibou o sellano omo ari Nouakchott gardition Nouakchott ko ɗon itta ñande hen o sellani mbi o ara notoyo mawɗo mabɓe o yeehi o notoyi nawa koto wiyete Zéreyda ko toon nangano ko toon waɗano ñande ɓe jaltata so piggal jokkirimo ko ñande ɓe jalti omo ari ha damal ɗo ɓe noddi inde haɓe gaare inde makko mbi Diop Harouna Beydari Garli Rew o yalti o présenté hankadi otoji gari eɓe jolne eɓe nawe ko ɗon jomiraɗo nawtimo so piggal ko nder to kono hoti ko ñande o yaltide ɗo joɗino e damal ɗo wiya jole yo jele kamɓe fof ɓe ummi ha heddi kanko sehil makko goto ari nangimo o oƴiti ko ɗon o hoota e joom makko ko kanko noon présentanimi min mbiɗa andi kam ko ɗon o nanga kadi o sellani o yaha ko yo ara noto mawɗo mabɓe o yeehi o notoyi o woni toon ha ñande jaltugol
ari ha e dama ɗo ɓe jooɗino ɓe noddimɓe mbi Job Haruna gummo ɗe soɗon juloya o ummaki yimɓe fof ummi ɓe memimo o sanki kanko présentanami ɗo Aissa Diallo biɗo ko ɓe nayi waraɓe ene woodi goɗɗo wiyete ko Diallo Lami kanko garlina joom galle makko kanko Aissa Diallo goɗɗo wiyete ko Ba Oumar Teŋella ko pulla amen ko bam makko no wini goɗɗo o ko Calsalo no wini firtotako min noon nenam banu gorko o wiyete ko Job Haruna ɓeydade min komi baaɗi wiyetemi ko Mayram Famata ko ɗo e Agsus gonni inde makko yihino ha waɗa ko ɗo o fekta e ngoɗo wuro ɗo e Agsus somin mbi emin kaala emin junno min gaynata sabi ɗum so ɓernde ma heewi mette a wawa gaynu ko jiɗɗa haalde ko ko heddi ko wona tan ko e reedu ɓiɓɓe noon fulɓe e fulaɓe heeɗiɓe min hettirin mon hen fof emin mbi yo kaalen haqqillaji mumen e miijoji mumen e ngeɗo toñange e ɓiɓɓe fulɓe mbarda amdi e giɗaɗe ɗum woni hujja amen emin namdi noon fittandu warde bani adama hono mum hol ñawore mum hol hujja mum hol gueɗe mum emin namdi hujja amen emin namdi haala amen. Assalamu aleykum bandiraɓe min kaaloɗo mbiyeten ko Maymuña ɓoggenaji joom gallam wara ko ƴetta ko ina communautaire deuxiéme classe na ƴetta ko inal nawa ƴetta ko bulnoir nawa inal jamma ɓe garniɓe kamɓe fof ɓe gaddi ko camion ɗon ɓe jolniɓe kamɓe fof parniɓe to e ni inal toon ɓe mbari jogui wargo mabɓe ko colonel Boylik on wari ko nayi joom gallam o ko wari ɗum ha hande ko ñaa war namdi eyyi mi bisimillahi rahmani rahim mi salmini on bandiraɓe tawaɓe ɗo bobuji hammate musidɗo e towtara foof eyyi min mbiyetemi ko Fatmata Yero Sall ene wayno mo jaggumi ɗo woni miñam mbiyete ko Abdoulaye Amadou Sall e babiraɓe men jiiɗi yumma kadi ruttiti joguimi procuration baba o yummo e miñiraɓe moniraɓe foof to banggue saria kanko no wiyete ko Abdoulaye Amadou Bal o nanga ko eelega ko ɗon kadi o wara o jokkitoya Aslat e matricule makko ko 9,5 e 9,1 ñande o nangane o nanga ko 15 décembre ko desoytunoɗo mo ƴetti congé ɓe punti mo mbi ɓe cohlimo o arti eelega o martiri e gueɗe makko fof e oto marchandise makko e foof ɓe nannimo e bolongeeru ɓe tottimo sergent Samori tortirimo ƴetti hoore makko tappe mir laabi ɗiɗi hoore nde fusi ɗum waɗi 15 décembre o maayi ko 16 décembre kono nde o maayata nde ɓe ndewnoyimo ko Zereyda ɓe mbaddimo e biyeteɗo Diop Aline e biyeteɗo Kele Ba ɓe kabɓiɓe ɓe paariɓe Zereyda o maayi tournal eelego ɗo ko ɗon taaƴi 16 décembre 90 eyyi noon o yettori Zereyda ene wayno ko Zereyda ɓe ubbimo eyyi ko kanko woni mo daranimi haala muɗum min mbiyetemi ko Dieynaba Samba Dia jeeyami ko Jowol daranimi ɗo ko banam gorko mi jiidumi yumma e baaba on daranimi ɗo en o jagga ko Nouadhibou kono waroya ko inaɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe gardugo Huli Samba Sall ko luttirde foof mbiyetemi ko Mayram Abdoul Ndiaye jeyami ko Néré oɗo ko joom gallam mo joguimi poto muɗum itta ko boule noir waroya inal minen wuuro amen ko Tata Mbaraa to haalata ɗo ko Diallo Fatimata Mamadou wonten ko inde joom gallam adjudant chef Ly Mamoudou matricule 60001 on nanga ko état major o sarwanno ko CQG on nanga ko Zereyda on nanga ko 5 décembre 90 o sanki ko 13 décembre 90 mana min no waɗi toon ko yontere wotere.